Machallah, machallah. An kam man jaltanɗa galle mon ndi, galle mon ndiyani ko bonɗa ko. Tagi mbiɗa noon? A yiyani ko bonɗa ko macci? Bon, ko ni kay. Enen kay rewɓe mbiya ɗiɗo cocci. Enen kay rewɓe ndiyam ana mi rewanno en. Ama ngingel musirel andi ko yibbo ka tampi. Eyyi, mais ɗum ɗo yoɗani e debbo. Ko yoɗani e debbo. Par ce que ɗo ɗon sa yeehi e mbedda ala fof façon neɗɗo ma fottata. Mum fof kala. Onon giɗo ko ma kalon. Ko woni problème on? Wona ɗum, sa yalti ɗo e mbedda ala fof façon neɗɗo ma fottata. Mbi ala fof fotta façon neɗɗo fof. Ala ɗum ɗo kam yoɗani. Mbima ala mi rewandu ko saha e woni mbima. Mais ala. Mais nenam ka debbo. Min andi kim debbo, min andi wona gorko. Ɗo joni sa yeehi aɗa wawi fottude e ceerno, fotta e wali, fotta e responsable, ala fof façon neɗɗo ma fottata. Mais ni yoɗani e ma. Mbimi ala ko woni hen ndiyam, ala mi rewandu mo gingel musirel andi koko yeehi ha tampi. Mbiya noon nanña ɗo en. Mo. Sa nene, sa yi mbeɗa waajo ma rek, mbeɗa jibini hono ma e nene galle, walla sa yi mbeɗa waajo ma, anndu mbeɗa waawi jibinde, walla nanngirma mi comme no mbiya. Nani, mbaɗi ko noon, ko king das wattata koye. Mbiya ñande fof mi sangi bugol, ok?